Nda. Ɗon heen gertooɗe ɗiɗi. Pewna kumtaari noon yo wel noon. Parce que aɗa anndi Amadou kam omo yiɗi gertogal no feewi, no feewi. Yiɗmi ko teddinde ɗum haa annda kam o ari, o arta e galle makko. Wona? Kono no waawi halfude yettude Allah, njetta baaba mum. Ɗum ɗo fof so ko wonaano kanko, est-ce que wonaa keccam defande hiraande? So aɗa anndi, ƴeew, ƴeew. Oto bonnu haala ka. Oto bonnu haala ka, mboɗo mooli Allah ko. Kanko tottuma haalis o? Ko mum ñammi kam, ko dokkunomi ɗum. Walli. Est-ce que ko dokkunomi? Mais bébé, waɗiima arrangé. Ha? Est-ce que o rokki kam kaalis o? Ha? Omo tottuma ɗum. Omo ñamluma. Omo walluma. Aɗa anndi ko nokku nganndu-mi, nda rottu bamma kaalis mon. Nda, nawe kaalis mon. Nawe kaalis mon. Min so mi lijji yalti ɗo henna jooni jooni mi lijjide kaalis. Aɗa wiya mi nanngam, nanngam, iwi jeeri faari waalo. Aan homo woni mbedda o anndanɗo ma haydara? A jaɓaani ni goɗɗo anndan ma. Kanko jibin ma, kanko foti anndinde ma, te kanko anndan ma. Eyi, jooni ko addi heen kadi haala aɗa wiya yettu baabam, ko njettat-mo-mi? Eyi, baɗanɗo ma ko moƴƴi, a yettat ɗum. Kala mo yettaani neɗɗo yettataa Allah noon. Aysa, aɗa waawi yahde jeere, a wiya a waawaa yahde jeere. Kaalis mo ngannduɗaa, so mi heɓi paas yo mi tottat mo kaalis o, hoɗum ɗon ne jari yettu baaba. Ɗum tan noon ñaagoto-maa-mi sabi Allah, haɗa heen heɓa, aɗa fawa junngo am mi ɗum noon. Sabu mi yiɗaa kadi jawdi. Holko mbaɗanmi kaalis makko? Ha? Holko mbaɗanmi kaalis makko? Mi haalnan ma tan de, mi haalnan ma tan. Mi waɗa soos walla mi waɗa ko ɗum? Hee, o seki noon. Hana mi waɗa soos. O ñamni ma rek, mi yiɗa arti koy. Fama. Fama. Ar gay. Ko mbaɗɗa? Mbeɗa ƴeewa télé. Ah, télé ƴeewata? Eey. Eey. Ar duusam ɗo kallu. Mi yiyan nde ɗo haa kallu, eey. Kallu? Eey. Ah, mi nani no rawane a hoorataa. Ah. Mawɗo hoorat. Ah, kono a haalnaama ko rawane ko? Mi haalnaama kay. Hannde mi hooraani. Ɗum nawi kam kallu. Nawam kallu. Njehen. Mi suusaa kaw Yero. Ara ɗo, annay problème, to min ko mi koorɗo. Mi suusaa. Ɗo noon kam, Yero ko Allah walla ko malayka? Min Yero, min ñamli mo hannde dépasse. O suusaa haala. Yaa tan mi suusaa. Haa duusta kam kallu. So ari o haala. So ari Yero haala. Eey, eey. Caggal ɓe haalniima ko wonnoo ko ɗo rawane. So ari wiimo bammo tano moodi yehi pension. A yahat? Mbaɗa yaha pension. Caggal kala ko heewi e galle o kay haalte. Haalanɗo tan. Salamu aleykum. Ngari mo. Njool, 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 njool. Ayyo. Mbaɗɗa? Mbaɗɗa njool. Ah, mbaɗɗa. Mbaɗɗa tampere. Rokku bamma jorde. Ceerno Mody. Mbaɗɗa tampere. Alhamdulillah. Mbaɗɗa tampere. Cukalel ngel tawi mo koye legal ngal. To heɓɓi kam tan. Ah, alhamdulillah. Mbaɗɗa tampere. Mawɗum yettere. Kala kay. Alhamdulillah. Jam tan kay. Alhamdulillah, barikalla. Addi mburu o. Mawɗum wala. Alhamdulillah. Mbaɗɗa tampere. Mawɗum yettere. Mbaɗɗa e laawol. Barikalla. Ah, mi nani a boyi takarde. Sabu aɗa anndi ko nayi ngadduno. Kadi gila nden hanti marché ma o ustida. Kono kadi mi yetti Allah noon. Sabu so mi leelno Fuuta tan mi naata ha coup de feu waɗi. Holɗum? Mi tampat. Ah, holɗum waɗa? Coup de feu. Hol coup de feu? Ah, frontière uji ko ngutta ko. Couvre-feu. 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 Allah waɗi français. Mi naat 3 jours tan mi mbi couvre-feu. Wallahi. Fermé de frontière. Ande a dañi chance. Kono jooni uddite, jooni uddite, inchallah. Mbaɗɗa e tampere? Mawɗum wala. Mawɗum. Aïssa. ko seeri ko ko. Wallahi ndeysaan. Mbaɗɗa e tampere? Jam tan. Ay kala kay. Na ko woni joom ɗo? Papa makko. Ceerno mbaɗɗa e coono? No Fuutankooɓe. Aɓe jam aɓe celli. Mbaɗɗon e liggey? Aɓe namno ma de. Aɓe namno ɓanndu kadi cellal ngal. Mbaɗon ɗo tan alhamdulillah. A selli de min kam so wima wiɓe kam a wi kees. A Dakar ma mettaani de. Ha? Wallahi. Ay kono limon yo ɗay. A wi kumɗo limon ni. Wallahi. Wallahi. Kanko ma ɗo weli yar. Ko noon ñaamde e yarde. Allah ɗo sini. Ñaamde e yarde ɗum timmi. Wallahi Amadou a faamaani. Ha? Wallahi a faamaani. Mi faamaani de. On kon faamaani de kono kam peau claire kam mbiɗa aɗa ɗum wujjo ay nin gontirɗa. Walla ko ñoomre. Peau claire de min wuji hooram. Ha? Min wuji hooram de. Ta ko woni criminel ɗon. Mbiɗa ɗum fof nana wi kutta. Tewde heɓama seeɗa joni kam mataw sa wonno ngaari de a wi arani. Ha yimɓe aɗa mbiya mo yettata, mo yettani sababu yettata Allah. Ah, yetto sababu. Allah yettani sababu yettata Allah. Amadou. Wallahi mi yetti sababu. Sabu mi yetti poosam. Poos ma. Wallahi mi yetti sababu. A tawa aɗa yitnana yettude poos. Wallahi ko noon tan. Alpulaar. Ayi sahaaji ga alpulaar rewɓe no mbiya konngudi kala ko ɓe mbi tan won ko saabi ɗum. Won ko saabi. Mo yettani Allah yettata sababu. Won konngol won jeyɓe ɗum. Ngandu a jamnima de. So wonno ngaari hannde a nani dara la yeeya. Ale daɓɓel nani. Feeri raɓɓinde ɗum kam joni mbaɗan joni montanɗama ko rosol joni ɗo towi seeɗa. Ala ala. Aysa. Jawata seeri kokko. Ha seeri kokko am de nan tummini tan mbimi ndaw hinno lelade ɗaw. A yejjitinde en Fuuta. Fuuta ɗo min ngar hirtan yara yara lelo e ɗen. Sak sak. A ñorat toon. An nan mbiɗa maade a santé. Ɗum ko nden gonnoɗen sukaaɓe wonde. Joni fof ko mawni. Jiɗmi ko ngartira jabbere ma nani. Ala ɗo wona gese saka min jabba kay min kay ko gese jabbete. Woto laaw annene. Woto laaw. Wallahi ni so hoto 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 taƴam. A nani ko kalamani ko? Yo waylu waylade han a nani ko kalamani ko? Sigal haɗama andu no kaldirta. Gadde aspirine kanko de paracétamol laali.